gila maison Ruqya Sénégal ari caɗele safara ngasi e nder rendoji men. Hey, an jogiɗo musalla e ɓandu ma walla so tawi wonde aɗa ronki fartange wawde yarude koyɗe ma ka suka walla ka mawɗo aɗa gollo golle darde junde walla aɗa gollo golle jonde junde walla aɗa gollo golle tedduɗe sa jokkodiri e maison Ruqya Sénégal ine wayno caɗele ma ngasi ha laaɓi cer. Kono noon ɓe kaɗani ɗon so tawi aɗa wonde e sheytan walla so tawi aɗa wonde e liggiyaji walla so tawi ko gorko ladde debbo ladde gondunoɗa kala hen caɗele ɗe mbawɗa jogade so tawi a yettimama ɓe ina wayno jamma dañama. Ngolɗo lawol noon ɓe jahata ko banggue nord woni toon to Fouta Kumba yummen. ɗum noon tourné mabɓe e zone nord o woni Fouta ko Thiès ɓe gadorto e ɓene toon to Louga toon to Saint-Louis sa toon e Ndioum toon to Thilogne to Wourossogui. Kala hen jiɗɗo safrade yo wat feere waɗa inscrire gila e law ne tawno ko jahanno ɗon. Bandiraɓe maison Ruqya Sénégal mone yilliɓe kam caɗele mum e rafiji gasi. Sawoni no do wanani wayano and sawoni no do wanani yarano awoni fo awoni anno madawayani musikam kenen jarani bingelam miani no fe hanangu ke halon motonma benende ebe padma bene kalma ebe darma chagalma ebe peuja ya kalma do yewi toya toni je t'aime à la folie famani anani olgo kevi
waaw wonde jamma hande o ko min e ma ɗo e ɗo daɗude e mbawalde ɗo iko han ta oto yejjid an ka miñum joom suudam ko nodda kam ko ɗo mi wawa ɗum wadde an kam aɗa sehli cikkuɗa min e ɓuran kam andugo minima ko jiiɗi yumma e baba an noon ko ɗon sah ɓuuri webde par ce que ko noon aɗan ko halpure ɗe ɓe mbiyata ko so debbo so mawne maayi walla miñe maayi dara ɗo no ala gorko aɗa wawi wonde suudu makko min kay accu tan mi lomtino hooram guine joni ala wona ni adama oto hebbini haala wona ni e écoute oto hebbini haala jammari ko cohlumi ko hande alay sago a hokkat kam ɗum te miɗen nde a ñaani hani pustan lelɗen gorko hewda haala ngam pus mi suutete de anno mi yi anda ko ni négociation mais Aissata so tawi men ɗo noon Aissata ɗani mi ɓoyi te lelde ma e lel ɗon tan sabi Allah quoi non lel ɗon tan o ɓayde mi ngabbe ɗon daɗu he wona an haalta kam to lel toon ko jimmi wadde ko ɗum woni ko mbaɗami wala famani kalamami ko holmo koloto mimino hande hakkille jiiɓo ɓernde yiilo mi yiya ɗum wawa wonde ɗo wala sehilala bande ɗum fo ma dara wonta mande danja nde ɓernde bonde wona hunde fo fonda an ren han ma wontude fonde ɗum ɗo fo a haali sinno sago famino jiyagiɗo wonta ha siida aɗa jooɗi wormaje awelti ɗoggo ko ma ko wayat omo nde suudu makko holko way joni war préparé min e ma ken yahoɓe resto eɗen ketto wona ɗi yaha ya nawa suudu ma ɓortoɗa ngo nawete préparé mi aɗa jeeya ɗum fof kom Allah e ma mi yaltini gertogal minuma ya defu ɗum hiɗa defa ɗum yande bamma forani e pat o yiɗa pat lem haalne mo ñamtama ɗum o yata yata defanamo gertoy a defanani ɗum tawi o ñamani an wata fonta kam de nane bi mi yaltinani gertogal minuma ya defu ɗum c'est pas grave joni a waɗindira mi heedi an no feewi chéri minende moom min ñaami hamit kaari ede torop mi fewnante ko ñama nani c'est pas grave wonam mbiɗo jogui mango eyi mango noon c'est bien an a fuɗɗi kam yawade mi haalani haydarde baba atini haabi ko jeɗɗo sehil baro mira haabi ko jeɗɗo sahil baro o de woni ɗum hol genre yidde mbaɗono hoɗum mbin mbeta attini mbeta haabi ko nobaɗɗo sehil balo o an ɗum ɗon nana e gallam taw mi tinani haɓi ko oɗo haalata ko ko gonga o haalata ko wela ko haala ko haydara ala hene an ɗum ɗon nana e galle o taw mi tinani ananali wo ko fijat tan bawo mi fijar rek comme gilnani ha joni awon haɗa jalaɗo waxtare mbimi yo waɗ ɗum mirara mi fijar rek nak abi suusani ɗum sax suusirani kam noon a suusirani kam noon o fijat o ndiyam fijar fijdarnoma rek
waxta yari am bari Yesu seeda rek bi man yari am bari e mi fi jàll rek dara nam galla mo no fewi de o o yawaki kam sa man ya be abi kangak ngorom le an a kangak a yawaki kam dewgal am a lancata ɗum min e bayma gila ko resi kam ha joni o meeɗa kam yawaɓe wona hande noon waɗata bamana yawa kam a lancata dewgal am a nani kam a yi bamma tikki kakangal jangu jande ma que ça soit la première et la dernière fois ɗonana heɓe fijira ɗum e ma Binta Arjoto an Binta ko wolatnoɗa nane kono wawɗa wolirde ɗum hande ko bamma waɗi mi wawa haal kono min galle an o fulla fayda mi iri ɓiɓɓe am gogo ko mbaɗmi ko boni anda ko mbaɗɗa ko boni so tawno ko janono waɗi ɗum hande ko naatimo e galle hen yaltinirtamo noon an abi o ko boobo kecco 16 ans makko nono yona ni hiɗo nanna hoore makko e gorko momo on wona hande ari ɗo wona hanki ko fuɗɗi arde ɗo neebi mi meeɗa nande kan haala momo no yiɗi abi no waɗi ni no wattiri ni min mini irari noon ɓiɓɓe am min ɓiɓɓe am ko école galle on min habi cahan haja e mum affaire ñakka fayda mi yiɗan ɗum e o galle min mi anda fijindaro pourtant gogo min haabi ko miñam hayni min mi nanta ɗum ko boni ko min jodde haabi heccenke o wi kam mbo yiɗi sehil baro o ko ɗum de taki kalmi pour ƴeewa par ce que haɗa andi mom haabi ko ƴiƴamam min mi watta ɗum ko boni abi meeɗa wayni abi min neyi ɗum ha foti ni abi janggo andi arta e galle si ɗum woni e hoore makko tan ko goɗɗo nanni ɗum e hoore mum min miɗo andi no mi neyiri ɓiɓɓe am ɓen wata wattu noon wata wattu de mi nanni Binta sa yi mi haali ɗum komi sali probléme ji tan ko ɗum waɗi kono an ka ɓingelam ayi gilan nden ha joni min jawali mi tawoyi bamma ko ɗum tan taki a nani moƴƴi mi nandini wona haydara noon yaw suudu ma moƴƴi min yawtodir Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon.
gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji joɗɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokku ma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari a moƴƴani kelogol tan o ɗaɓɓo worɓe gauche à droite kono ɗo ɗum ala ɗo yo haa ɗo e galle mamma en haalno wi o bonnat in an ina haala o anda hayji si andir ɗum o anda hay waɗano seese fuɗɗo seese pour moi hakkille jiiba ɓernde yiɗo o fijjira o waɗa ko wiɗi ɗum ɗum haala o waɗa ko wiɗi ɗum siwa hay patta mande danja ɓerne bonde wona hunde fo fonda andre nani wontude bonde ɗum ɗo fo haali sinno sawo famino jiyagiro wonta hasida warma jatayrande hito ɓerne paleji jittaneji te somi daari tan kamɓe ɗo fomi wasaɓe temi yaltat galle o ɗum noon haade yettade ɗon minne mami ƴeewa feere ngati minen to waynade fo mbiɗa waynade to ɓuuri ɗo mbaɗa wawi andude gueɗel gotel fam gueɗe jinmi andude an holko nanɗa hen ko welanima walla holko jiiɗa hen ko welanima ha aɗa añira mi dani sincèrement a yan noon ana anda hoorema min ko gañirtumami hon noon mbayɗa no ganduɗa mi wayani noon walla an jooɗi ɗo an mi rewata sah inde ma ko joguiɗa komi ala walla hon noon mbayɗa no mi wayani walla holtoon jettiɗa to mi yettaki tu penses que nde man j'ai le temps jooɗa ɗo wiide emiɗa bonna énergie am wiide ne añma pour hoɗum ça me serve à rien du tout min no cikannoymi holko joguimi an ka ala ɗum tene añirami ni hen holɗum joguiɗa ko mi ala il est temps que yow komi jeema wadde éclaire les choses aɗa ko kalantumami ko heewani ay ko jeeyata kam ɗo ko e nder galle he ko mbiɗa wawi sodde ɗum ha muura te haala yahata ay sokoto bandiyagal noddata kam min ɓurma wonde bandi sokoto wonde sayi noddata kam min ɓurma wonde sayi to jaami to a yahani toon
ko gandumi ko anda ɗum gueɗe goto noon kalata man saɗa yiiɗi gurnam ma juuta e nder galle he a rentotumi mi ala jot waddude ma ni bonnude énergie am wiide mi ɗañma te mi wona guiye que ça soit la dernière fois noon aɗa jooɗo kam a taw kam miɗa jooɗo miɗa daara télé aɗa namdo comme genre question ngaji betɗiɗo ɗi ganduɗa ɗi ngala hoore ɗi ngala laasi te ay ko kalaɗo ko so gorko ma yettima joni mi haalnamo par ce que mbiɗa andi jikkuma ka seytade ka jiiɓowo ka jahisowo so ari joni aɗa wawi haaldema komi haalani walla mbiyama komi wiyani te ko hetto ene hettomi so mbiɗa haala taƴata kam so adama yettima joni mami noddumo mi haalnamo ko poti mi haalandemo min mi wona guije saɗa yiiɗi guiƴƴuɗade a ƴewla ɗum ɗo e bébé Aïcha mbadda e mum kono wona mino que ça soit la dernière fois min no gañirɗa ham ni ha hande mi ronki famde ɗum an ganjumayam ene ɓurti ganjumayam ene foori ummu mi ronki andude holko mbanmami ha gañirɗa ham nguɗo gañgu ummu kecce kalta hay batta haalani hay batta haalani sood glace mbaɗa hen ndiyam mbaɗa zirik jara ganda min e gallo ko mayde yaltintemi ɗo sa fay yaltuɗo hay wona hay koyɗe ma jarata an anda mo mbaddata o n'importe quoi te somi daari tan kamɓe ɗe fu mi wasa ɗum te mi yaltat galle o ɗum noon haade yettade ɗon minne mami ƴeewa feere gati minen to waynade fo mbiɗa waynade to wuuro mare il faut mballa kam non il faut nanga hen il faut nanga hen tini kay o ari o noddi kam o noddima de o noddi kam kay o wimo ara ɗo sa ko wima o wimo ara ɗo yamin mbanmo préparé mboɗo andino kanko cakan wala hen hay seeɗa joni noon il faut que pawen deal goto attini ɓinguelam nguel Binta ari ako mi haalninomo haalama ko un jour là eyyi ko gonga haalnino joni ko gartoɗo e galle o arti ɗo henna wontomin foti yaade e ko janggo min foti yaade toon di ko mboɗo andi mi finat law mi yaha toon haɗa makko arde par ce que min dokkodiri rendez vous o wiya wala temps ko janggo tan wawi arde taw mi jettino rendez vous am ha paari mi wawa renosde mais tada aussi kadi mi yiiɗa renosde mo ou bien aussi que won commune préparata derrière lui ou bien won commune gona e range quelque chose aɗa andi tan a faami voilà ɗum tagui jinmi ko an mi mbaɗamo accueillir entre 8h et midi kam ma taw tam toon somi yettima kam ɓayi an aɗa wawi jippade monsieur Sow an oɗo ko so ari ko an tan yiiɗi haaldude de ɗum momi wawa wadde ɗum te kanko partenaire so kanko so ari ko an tan yiiɗi haaldude mboɗo andi Alsane mboɗo andi so ari o yiiɗa haaldude e secrétaire wiyata ko wala o haala kam secrétaire ma tan je sais wona pour aɗa géré hunde e makko so ari wimo Yoro Sow koko yalti ko urgence a faami ko urgence so omoni arta joni wimo ni ko dans 15 minutes mo ar mboɗo andi mawo tampin ma appel mo noddumo di par ce que so noddi kam min momi andu ko kaldan men min jinmi andu so a noddi mo wimo omoni ara o wi kam tan momoni ara aɗa wawanimi ɗum aɗa nanna ko ɗum Alassane wayo min mboɗo andi Alassane so mi ari tan gasi gère ça noon dara mi adde gère ça annane inchallah mam nangu hen somi ala ɗo a wawa gérde cagala bon kala voilà ko partenaire comme tous les autres partenaires somi ari min règle komin réglata ko et voilà mboɗo andi ko wiyata ko yomin jaltin fiscalité ji ɗi pour wawde gérer le reste et nos bénéfices et tout ça c'est déjà géré je donne tout simplement des comptes rendus Binta ay bébé Aïcha ɗum kalma haala ka wawa ɗum anda susnamɗa kam sokomi tikko ɗum hino walla an anda ko heewi e galle he an ma andu bone fama ene famɗi laabi temedere e dow bone jogorɗo arde e dow ma ene waɗa yaha gartande heure mo wela o natata heure mo wela o yaltata ay ko fama ko andanni ɓuuɓi laabi ujunere e dow ko absa jogor wurdemo ɗo gati o jogor serdemo e bamma ko keɓanɗa hen gooyi ɗiɗi tati makko
to yaranno e ma to nawanno ma ko hokkanno ma fofo jogor dakkinde ɗum te sa waɗi feere noon haw naati e galle min kam miɗa andi mi yalta gallo ngati mi andi bamma yaltana kam gallo to min makko mi mbawa wonde e galle ta absa ko moƴƴoɗat an ko an kalanta kam ko moƴƴo an bébé Aïcha an haalanta kam absa ko moƴƴo ko ganduɗa e moƴƴo e bonɗo an bébé Aïcha mbimi ko an min an haalanta kam absa ko moƴƴo an andi moƴƴo o e bonɗo an aɗa ko ɗum kalanta wawa haala ka immoya jammo wara salmin ma ngannondiron eyyi ko gonga ka kulɗo alsan quoi al salmin secrétaire amo o wiyete ko mayram binta mbaɗɗa aɗa selli jam tan ça va selli kanko woni secrétaire am fof ko fate gollam somi alani ɗo et tout ça malgré voyage am joni noon amin foti yaltude ko ɗum kalanoma joni voilà elle c'est ma fayi kañum woni afo am no mbirunoma amine tan yummakko noon yo Allah yurmamo yaafom kono kañum ajumi yiide comme ɓinguel e aussi kanko mo mawni sax ok o mawni ge natti wonde cukalel aɗa sikki an heccimo o kay min hecci papa min faddimo sax an faddimo an faddimo heccani kam de mi tuuƴi rek mais a heccani aɗa jaɓa ɗum mi jaɓata ɗum merci peut être ko tayam famɗi rek mais o heccani onon koye yeydema grande dame kono yiyani sa yino yumma ganda o wona jontaɗo baba min kan mbeɗa yonta aɗa yonta yonta kay e base ala kanko faddi yumma kanko fadduma kanko faddi aduna o fof ndaw ko yiiɗi wiide préféré am allez merci beaucoup ok jehen waɗe mi doucement ok ok ha ɓoy se so gogo ma ari wimo mi yalti kono mi ɓoyata inchallah e merci beaucoup ok mom ɗum noon mi si Allah jaɓi ok très bien ma darmi jooɗo ɗon